Ɗerewol ɗiɗaɓol ngol Bulus windani Korontiyanko'en. E ngol noddire ɗerewol ɗiɗaɓol ngol Bulus windani Korontiyanko'en nder deftere seninde. E woodi alamaji ɗuɗɗi gonɗi nder ɗerewol ngo'ol. Kollay ɗum na ngol woni ɗerewol ɗiɗaɓol ngol o windi tan. Yaaki to gariri yimɓe Koronti, Bulus arti hawrirki yimɓe tokkuɓe nder gariri ndi'i. E wongel sarel ngel o waɗi yahdu maako ngam wa'ajinki. A heɓay habaru ɗum nder deftere kuuɗe lilaɓe surawol 13. Gada ɗum nyamri yeeso, Bulus hokki habaru no kuugal muɗum nyamrata yeeso boɗɗum. Habaru ɗum o windi ɗum nder ɗerewol maako ngol o windi artuɗum. Yimɓe Koronti haani mo'ina saɗɗum ɗum kolluɗum nder maɓɓe e nganya Bulus e ekkitinol maako, e ɓe ummina hakkilo. A yiyay nder bindol ngol Bulus e noddira ɗum nawɗum tokkuɗum yam, sey o lildi ɓe ɗerewol. O noddiri ɗerewol ngol windirama nawɗum e gonɗi. Fuu e non na yimɓe Koronti fuu keɓti ko faa ɓe tuubana Bulus, e mo yiɗi ɗum natta hakkunde maɓɓe. Ngam majum Bulus windi ɗerewol ngol ngam tabbitinana ɓe yidde maako dow maɓɓe. Ɗerewol ngol e ngol sendira geɓe tati, ko nde yeɓre e meta dow hoore feere. Bulus tabbitinaniɓe e narral gongal hakkunde maɓɓe. E suurawol 13 yaaki 9 o metaniɓe dow liwuki jungo ngam walluki goɗɗo. E timmode ɗerewol ngol o meti e sembe dow yimɓe ganyayɓe mo. To en njahi ɗo yeeso en jiyay no ɗum wontidiri. O fuɗɗiri e yettuki Allah ngam moƴƴere maako e waltinki ɓernde, gaddan ɗum mo sembe ɓernde. E sarel ngel yimɓe Koronti e sendi geɓe ngam siya narral ɗum e ɗum nawanamo ɓernde. Sarel ngel o yahi to maɓɓe, o tabbitinani ɓe kanko o yafanake ɓe, e mo yiɗi sumpo wona hakkunde maɓɓe ngo gonga. Amma gam ɗume waɗi e ɓe nganya Bulus? To, nder ɗerewol ngo'ol en keɓtay ɗume waɗi Korontiyanko'en nganyi Bulus. O laato ardiɗo ɓe, o neɗɗo mo walana. Keɓal maako e wara nder kuuɗe jungo maako e nder torra, ko nde emo nder torra e wanyeki. O wala wuro hoore maako, ko ɓuri ma o wala ɗemgal belngal. Nde tokkuɓe Yeesu wonɓe Koronti ɓe nani ekkitinol daga to woɓɓe ɓaawɓe haala nder tokkuɓe Yeesu, sey ɓe puɗɗi yawanki Bulus e ɓe semtiramo. Ngam non Bulus notaniɓe wi'iki kisndam maɓɓe waray daga to ardiɗo, amma kisndam maɓɓe wari daga to Yeesu Almasihu kokkitiraɗo. Ɗo emo holla ɓe hunde ɗum no waylitori ardiɓe tokkuɓe Yeesu gonga en. Bulus wi'i ɗum heɓatake dow daraja maɓɓe ko risku maɓɓe. Bulus e hollira no yonki haani dow woɓɓe ardiɓe ki tokkuɓe Yeesu ɓe ngona bono Yeesu maccuɗo laamiɗo, o nyamɗo jaalorgal. Kuugal Bulus ngal laataci goɗɗum ko manete, amma ngal holla yimɓe laawol go'otol jaarengol neɗɗo to Yeesu. Ngam non manoje yimɓe Koronti ɗe ngala e maako ngam o heɓa bawɗe laamu dow maɓɓe. Ɗum kayɗini ɗum. Kawtal tokkuɓe Yeesu ngal heɓatako to o huwanayno ɓe. Ngam non o wi'i kamɓe ngoni ko tabbitinta ardare maako. Ay kamɓe ngoni ɗerewol tabbitinengol ardare maako. Bulus waddaniɓe ayaje daga nder annabaku ɗum Irimiya e Ezekiel mbi'i, Ruuhu Allah tabbitinay ɗum nder ɓerɗe moɗon. Onon ngoni yimɓe Allah ɓe waadi e alkawal kesal. Yimɓe Koronti haanayi ɓe ɗaɓɓita goɗɗum ko tabbitinanta ɓe. Joni eɓe nder alkawal kesal, kanjum woni ko Bulus waddani ɓe, ko nattata hakkunde maɓɓe e alkawal kihngal gongal e Allah, no Muusa nattirno hakkunde ɓiɓɓe Israa'ila e Allah. Non ɗum woni nder alkawal kesal gongal hakkunde yimɓe wonɓe Koronti e Allah. Yeesu natti hakkunde maɓɓe nder ruuhu maako. Alkawal kihngal gaɗangal dow Hocceere Sinayi, ngal alkawal gonga ngal teddungal, ngal waɗi Muusa ɗelkitake yeeso teddungal Allah, amma daga gaɗa teddungal nga'al ustake. Ɗon ma to en meti dokaji tabbitineɗi alkawal nga'al, en jiyay dokaji ɗi gartira ɓiɓɓe Israa'ila ko haani. Amma nder alkawal kesal en jiyay teddungal alkawal kesal nga'al ngal ɓuri noon, ngam Yeesu ummitiɗo daga mayde emo heewi teddungal Allah, bo emo woodi yonki tabbitayki. Ay ɗum ruuhu maako waylata jikku yimɓe, o wartiraɓe aadili'en. Ɗum fii ɗum kayɗiniɗum ay. Ko mbiyaymi woni Bulus yiɗa hoccuki teddungal Allah dow hoore maako. Ngam non o nyamri yeeso emo fonda hakkunde gafaangal gaylutungal yimɓe Koronti e teddungal ngal duniyaaru hocciri tuccitini ɗum.
gaɗa ɗum fuu teddungal Yeesu ngal o heɓiri e laawol torra e hallaneki haa yaaki mayde. E dow gafangal Yeesu ɗum holli kisndam Allah e njayri. O maayi ngam hakke duniyaaru, ngam o natta hakkunde yimɓe e Allah. Amma gafangal ngal e holla ko ɓuri non, e ɗum holla jikku Allah, no o hokkirta hoore maako torra nder yiɗde ngam o welnana woɓɓe. Gafangal ngal e holla jikku kesum ko Bulus ɓuri yiɗki yi'a nder yonki maako e nder kuugal maako. O hollira gafangal ngal ɗum yi'a gafangal ngal ardaare dow tokkuɓe Yeesu, ɗum wanga nder lestinki hoore e torra e talakaaku ngam o jaggano yimɓe Koronti. Amma nde ɓe njabani Bulus ngam siya e torra maako, ɓe nganyi Yeesu wonɗon. Jikku Bulus e iri ardaare maako ɗum tabbitini Yeesu ummitiiɗo daga mayde. Bulus e yiɗi natta hakkunde yimɓe Koronti, amma hamɓe ko nde e ɓe nganya ko o waɗata ngam ɗum wayla jikku maɓɓe. Bulus torake ɓe nde ɗuuɗi dow fortugo jungo ga balluki woɓɓe. Yahudanko'en tokkuɓe Yeesu gonɓe Urusalima ɓe natti torra e siya ngam hokkere. Bulus e moɓta seede diga to kawtal tokkuɓe Yeesu, ɓurna maɓɓe na ɗum Yahudanko'en, ngam ɗum lilda ballal nga'al follay ɗum hawtuki hoore tokkuɓe Yeesu. Kawte tokkuɓe Yeesu ɗuuɗɗe e kaaɓi ngam dokkal. E nder saɗɗum ɗum fuu Bulus hawriti dokke ɗen ngam yahra ɗe. Ko Bulus wi'ata ɗum daraaki dow seede tan. Ko tokkuɓe Yeesu Korontiyanko'en kolli, jikku maɓɓe waylaaki ngam habaru belɗum ɗum ɓe keɓi dow Yeesu, ngam ko woni nder ɓernde Yeesu woni hokkitirki. Bulus wi'i on andi moƴƴere nde Allah jeymiraawo meɗen kisnayɗo en ɗum ɗuɗɗum. Ngam moɗon o warti mo walana, ngam onon diskon emo hokka habaru belɗum. Yeesu hokki teddungal muɗum mangal e risku ko woni nder maagal. O famɗitini hoore maako haa yaaki mayde nde o maayi ba maccuɗo, ngam yimɓe keɓa risku kisa daga hakke e bawɗe mayde. Ɗum teddinayɓe bo nder moƴƴere e risku Allah. Ko neɗɗo warta tokkuɗo Yeesu, sey to tefi ko jeymiraawo yiɗi, o wayla ɓernde maako, o laato goɗɗo kokkitirayɗo e ɓernde go'o ngam walluki woɓɓe. E timmode ɗerewol ngo'ol Bulus hoori hakkiilo muɗum dow ko natti hakkunde maako e Korontiyanko'en, e no ɓe suɓirta ardiiɓe maɓɓe ɓe ɗum noddirta lilaaɓe. Ɓe lilaaɓe ɓe ngari gariiri Koronti, e ɓe mawnina ko'e maɓɓe e nyumo kallungo, e ɓe mbi'a ay Bulus ɗum mo walana, o laataaki ardiiɗo boɗɗo, e ɓe kollina ko'e maɓɓe. Bulus wi'i ɓe yimɓe e ɓe njiɗi fohnduki ko'e, amma kanko o yiɗa jikku fohndidirki. To ni nder deftere seninde Yahudanko'en jaɓi ko ɓe mbi'i ɗum boɗɗum to Bulus, ngam kanko Bulus o Farisankeejo, ngam kuuɗe makko boɗɗe ɗe o waɗi nder maɓɓe, e mo andi deftere seninde boɗɗum nder hoore maako. O yiɗa hollinki hoore maako ngam andal ngal o andi Yeesu. O yi'i fii ɗuɗɗum dow Yeesu ummitiiɗo daga mayde. O yi'i wahayu teddungal jooɗorgal Yeesu. Ko ɓuri nder maajum, o hokki hoore maako fuu ngam kuugal Yeesu. O hokkitiri belɗum e inde. O taraaki yimɓe Korontiyanko'en seede, amma lilaaɓe woɓɓe e ɓe torooɓe seede. Bulus o heɓi teddoral ngam jikku maako, e mo wi'a o wanyi hollinki hoore, ko nde woodi fii goɗɗum ko haani dow tokkuɓe Yeesu. O suɓi o holla hoore maako e iri tampendam ɗam o woodi, ngam ɗum holla iri yidde e yurmeende nde Yeesu woodi. Non no Yeesu wi'unomo, moƴƴere am heƴanima, ngam bawɗe am e keɓo nder tampendam. E non o timminiri ɗerewol maako e nder lestinki hoore. E haani ɓe kakkilana ko'e maɓɓe, ɓe ndaara iri nantare nde Bulus woodi, e iri jikku maako, e yidde nde ɓe ngoodi dow iri ɓe e lilaaɓe. E ɗum holla ɓe pamtaay Yeesu e ko o yiɗi o ekkitina. E haani Yeesu wayla jikku maɓɓe, ngam non o humpitiɓe, e mo noddira ɓe lestinki hoore, ngam yidde nde ɓe ngiɗi Yeesu. Ɗerewol Korontiyanko'en ɗiɗaɓol ngol holli en jikku Bulus e ɗawtaare nde o woodi dow gafangal Yeesu. Gafangal ngal e ngal waggina en dow iri jikku duniyaaru, en ndaara dow jaalorgal, ilimu e jawdi. Amma Allah kam e ɓuri yiɗki lestinki hoore, ngam yidde maako e ɗum andande nder lestinki hoore, e torra, e mayde,
ndene ummitaki Yesu daga mayde. Nga'al gafangal e ngal holla bawɗe e tabbitinki ruhu ɗum Yesu hokkata tokkuɓe mo. Yonki nder gafangal kanjum woni yonki. Ɗum woni ko deftere Korontiyanko'en ɗiɗaɓre metata e dow.